Selu debbo janano anndi. Min addi mo ɗo, artu mo tawi langa, min addi mo billahi. Selu debbo janano anndi. Seli ɗum mi tuubi, billahi. Tuub. Billahi mi tuubi ɗo, min mi tuubi mi kayni. Kanko ar tawi langa, na min noddi mo. Billahi. Mi tuubi ɗo, billahi, mi tuubi, billahi. Mi tuubi ɗo. Honno waɗi? Honno nanngu ma? Mais ari, bébé, honno nanngu ma? Honno nanngu ma? Ta mema, Allah ta mema, ta mema. To mi mema. Ta mema. Annda kadi ko no nanngi o. Allah ta mema. Ha wi mi huli. Bébé, habbolan ɗo. Habbolan ɗo yaade ɓe kon. Non, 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 ay so on ƴettiraali non. Ah. Menen ɗiɗo ko non. Inɗa denna bo on ko e alarba on. Awa, ella, laara mi hewti. E hunduko ma kon tefeya, madan honɗum. Ye, min, na ko Jallo kon. Min abbo tun, terto ɗin. Mi haalante. Si mi yehi ka denna bo. Si maayaali, min e Jallo. Min mi alaa wonde. Min huday dammol ngol. Menen na fii sanakuyaagal ko wowi kongoy adda ƴetta 50 000 on. Hikka mi haalna e Jallo. Abba amen ya, min anndinte menen ko Jallo ko. Ko menen non woni Jallo, Jallo mo jalaaka. Voilà. En jooni. Ok. An a yaltay tun, ala joɗɗa ɗo en nama sabirina. Non, mi faalaka ma déranger ɗo. Faalaka ma déranger ɗo. Faalaka ma déranger ɗo. Awa, ko min e Yusuf ɗo woni yewtude no fii dannabo makko. Hikka no min huwa mo fii laya. Kono son batten mo? Ko e alarba o. Ka maɓɓe? Anndi, ɗo maɓɓe woni. Ko mala? Ami, Jalikatu, ɓe humpitaare fii makko. Non, non, mais Allah en ko ndu. Ko no waɗi? Jalikatu feeti anndaa. O feeti? Si ɓe yinnima noon no woodi feetuɗo wondaaɗo, sugu Jalikatu. Ko no waɗi mo? Ko soobe wonda o feeti kaa ko honno waɗi mo? Ɗanndi, ɗanndi ittu wattu. Mawɓe. Anndi ɓe inna e bonɗo o buway. Quand même. Ni ni kam e on ma yewtude ɗo, o dogi koye galle ɗe. Jalikatu dogi? Jalikatu dogi few. O dogi ka makko? Eya inni kamɓe si ɓe waɗi toraare Allah maɓɓe nde. Anndi karmako fof ko karmako. Ɓen ɗon na baatina on nguy. Ko ɓuran saki ko laawi ɓe mari daɓɓi toragol Allah. Eyi Allah si tawi a jantoto innde makko saa'i kala. A ari a waɗi piiji goo. Ko ɗum ɓe inni kamɓe. Ɓe alaa pitiide ɗum. Si ɓe waɗi ko ɓe watta kon hara lanni. Jooni noon, kono ɓe inni? On ɗum ɓe inni, o dogi. Mi yehi mi yiidi e Jallo. Eyi, ko no mi wola. Ko sabu honɗum o dogani toon? Sabu honɗum? Jalikatu ko bonɗo taw. Min miɗo anndi Jalikatu haa hannde yiɗaali Jallo. Hay seconde. A sikkude koko watta kon ɗo, ara defana lan, ƴetta conci an, naɓa wuppa, mbula paasa, a sikkude Jalikatu ko ɗum waɗanta moodi mum. A sikkude ɗum Jalikatu waɗanta moodi makko. Anndi taw Jalikatu hari njaatoto ɗaandi ɗum. Ɗum ɗon fof no fanɗi. O yilti, o ƴettani reedu, payle salteeje ka quartier. Kono jeeja, jeeja, yo Allah hinno yaafo biro makko. Min ari min fof min tuubi. Min inni, alaa mo bonnata. Bonnuɗo o kadi anndi kañum bonni, ɓa haray ka julɗo. A waawi jaɓude. Parce que Allah, o tagi kon fof tikkay. Mais kala tikkuɗo kadi mo tikkitata, Allah yiɗa on. Donc, eja, Jallo, ɗa anndi Jallo alaa problème. Jallo tawa a yii ben makko no. Min ben Jallo ko waɗani lan kon, ko ɓen janni min Qur'an. Jooni noon, on ɗo moodi Jalikatu, anndi on ko Jalikatu e kaa ɓe anndaa. O annda, kanko anndi fii on. Jalikatu no jokki bandi, no sansantude e saare nden, no waɗa ko faala. Wo kanko wonandi haray lik. Miɗo anndi noon, commandant ɗiɗo wonta e bateau. Parce que ittu wattu ɓe maakuno ɗum no. Kamɓe dey, si ɓe waɗi ko ɓe watta kon bonɗo maɓɓe on wonta e galle ɗe. Ayi le bonɗo on min fof min anndi. Jooni noon, il est l'heure pour Jallo. Mi haalnino Jallo. Mi inni Jalikatu yiɗaali ma e ñalla. So a jaɓi, so a jaɓi. Goɗɗo inata goɗɗo e goɗɗo e seedu, kono min mi wolay ko si tawi moƴƴaali. Si moƴƴa seede. Min ɗo min, si en feppata enen ɗiɗo, he, la base, en gayni boy. Voilà. Hombo ari? Mo daneeji hombo, ko hombo woni arde ɗo mo daneeji mo mi alaa yumde ni? Hey, ko am, e kam dole kon dey. O la se ko dole dey. Ay, mi wolani ma ila boni Allah goɗɗum. Sa segi, mi walla ma on. Awa, immo. Immo, arga. Arga, arga, mi wallete. Gooto alaa ga, yo jani gaddu nen. Kono, kono mbaɗa mi walle. Wowlana. Ko honno mbaɗɗa ko wowla? Mbaɗe ɗum mi wowlay. Ko honno mbaɗɗa ko wowla? Min ni ya wowlana. Ñande tottataama. Mi haalanima ɗo ngammi ronki. Ko honno mbaɗɗa ko wowla? Wallahi mi seleke. Si a accaali mi jattotaako makko mi ɗiiɓare en. Mi haalanima ɗum. Wallahi sa wowlata mi jattotama. Si mi jattotaako makko mi ɗiiɓa alawal. Wallahi billahi. Parce que min awa dara min mine nawnaare nde. A wala ama, si a maaya jooni ko an toon maayde min alaa alawal. Ɓay mi kaddi ga ya wowlu mi ronku. Min ya wowlu alaa jaɓe ko jooni no wonno. Billahi si mi lawɗima banta hettotaako hakkunde ñalla. Accitan. Ya e mon. Lanni goɗɗo ko suudu. Mi lanata, mi lanata, babe. Mi acca. Enen, no yii ko ngalɗini mi Alvin. Fiyo no, sista. Ɗum si mi ari, Alvin ko tongata ko yiide lan, hara o dogi, o yeelan tun o doga, o yeelan tun o doga, mi anndaa ko mi waɗi. Ɓe ko maɓɓe ni no jiiɓondiri. Ɓe ko maɓɓe ni no jiiɓondiri. O hino mari rewɓe. Et puis ñan si anndu no ñanni ni fewndo ko o fewndi ɗo ne watano Canada ka. A wonayno to. Parce que fiyonnu. Ɓe o hino mari juuɓe, mi watama haalano ko jogo ɗo maari mo ko suudu. Ko ɗum woni min ma ni ni ɓe jiiɓondiri hakkunde e Allah. Mi haalantama yo, billahi. Mi annda, mi si mi annduno mi yaratama. Si annduno ñan ko taw woni hen. E jaa no moƴƴi, ha? Ko moƴƴi en mo, parce que min mi wonduno ɗo e peccu makko. A faami, min mi yehi toon. Mi yii nde wurdu wardare nde ɓe rondi toon. Mi ɗin joni mi ala yawtude hakkunde e Allah. Alvin ko ɗum waɗi? Ko on chambre ko woni ɗon, ko min yoɓata ɗon. Alvin ko mi yangani Alvin fof, yaga ko ɗum ɗo yoɓitini. Ko ɗum ay, Allah accino ñawlinde. No fanɗi. O yiyay ɓuri ɗum yeeso. Wallahi. Ko ɗum? No fanɗi. Wallahi, min ni ko maɓɓe to no jiiɓodiri hakkille o faamata.